weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni toccalaga boode hayre law yaare law awqali jeeli awqali waalo kon waktu yoni ha to lumbol awqali e nder galle ousmane bennar moussa bennar samsiddine bennar e amadou sar e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal horejo leydi ndi kikiɗe hanki o jaɓɓama jaɓugal payodingal toon to wuuro thiesa o yuɓɓini toon hande subaka o batu jagorɗo mawɗo no fewi hewɓe taweteɓe e nder diwan thiesa kocci konngudi men gam artude ko fate gueɗe ɓamtoje région mo thiesa to leydi mauritanie horejo leydi ndi jonde hakkude makko ya jagorɗo mo leydi russie kaldigal hakkude mabɓe ko fate banggue nden kay kisala sahela ha tenti kadi ko fate banggue sahara occident kono leydi mauritanie ɗaɓɓiri engrais kame énergie fade leydi russie to leydi mali colonel asimi goyta bato jagorɗe hanki wo ƴetti pellital samminde kene tolno e jeegomo chef d' état major aji armée leydi ndi jeegomo hesɓe toɗɗama gam ɓeydade ngarɗinde darde koninkoɓe leydi ndi to guine konakiri ko jeere sumi toon hanki sanga 3 heures du matin en tek ko jeere mawde tawetede nder commune ma toto kene tolno e capanɗe 5 butiga woni ko sumi hen kabruji men manawen ha to côte d'ivoire nigéria walla mbiyen niger burkina faso rd congo somali ha ton jolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kala rafi mo jiiɗa jomiraɗo ene jippini kene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma an joguiɗo avc jogui karƴak ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo sukara koppi musoji koyɗe musoje sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi a neɗɗo tuƴiɗo donkoɗoyade jama ni juma ni jokkoyde enɗama jokkodire gorel teyya ko hakono ha ko wargani ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen ala sukara ala lamɗam ala nana aɗa yara no wirani jiitoɗa hen cellal ɓandu maɗa joni joni sa yiɗi hebde ko laaɓi e ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteyya.com ma jangan hoore maɗa so tawi ko tongoɗe gorel teyya ha mbawa jokkodirde mabɓe woto woɗɗo joni joni so tawi gonɗa koto leydi mali bamako jokkodirta koye adama alpha ba mbatta ko 00223 79 23 74 88 so tawi gonɗa koto touba jokkodirta koye moussa diagne 76 678 72 08 so tawi gonɗa koto madina gounas wuuro teddungo jokkodirta koye amadou sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto états-unis de amérique jokkodirta koye abouso kawral fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya e gsmen dañen jama ciggam nangue wolgue jaw are moɗon adde mon ko jaam e ɓamtare
ciggam nangue wulgue diaw ne jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui équipe moƴƴo timmuɗo keblaɗo taw ko heblo moƴƴo toon to leydi Turki ciggam nangue wulgue diaw e gardugol Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui ponoje moƴƴe ɗe marque Allemagne kono ne kadi aɓe jogui batiraji moƴƴi ɗi marque Turki woni ɗum ko panneau solaire moƴƴi kono ne kadi batiraji moƴƴi an joguiɗo forage walla woyndu walla e galle ma so tawi jiɗɗa ko installation moƴƴo aɓe jogui équipe kame kaɓirɗe mabɓe timmuɗe kala sa noddiɓe ɓe gara ɓe mbaɗanma installation moƴƴo ɗen ponoje moƴƴe ɗin batiraji moƴƴi ne wonde frigoji moƴƴi téléji moƴƴi lampaji moƴƴi climatiseur uji moƴƴi kala mum sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ma heɓen ko laaɓi ciggam nangue wulgue diaw hayso tawi woni woynduma ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam timmuɗama ciggam nangue wulgue diaw ene hooli kaɓirɗe mum kala so tawi on jokkodiri on kaldi ha won nandiri ɓe garat ɓe mbaɗanma installation kamɓe jeeyi kaɓirɗe mabɓe e golle mabɓe kala an jeeyi poos maɗa so tawi yeehi ha weltima on saaha noona duña jinggo e poos ngam yebde ciggam nangue wulgue diawa ciggam nangue wulgue diaw ko équipe dariɗo mo faltaki Mauritanie Sénégal Mali Gambie kala hen ɗo gonɗona sonnoddi ciggam nangue wulgue diam ma notto moɗona sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw mbatta ko 00221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla jokkodira e numéro leydi Mauritanie 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw e jeese meɗen ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla eddanowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirolo ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogan sita wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ɓandu musoru ceerno Djiby Sy ene yarani ɗe rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde 13 fin yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde 19 fin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna woni ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde 10 fin yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe ustoraɓe gonago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo andina wonduɓe on rafi e oɗo saaha joni modde leɗɗi kesi pula biyeteɗo muuɗa hirda ko joni ƴetta ɗum jiiya tigui tigui nafoore mum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tourde leydi Sénégal arti oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Mauritanie to base makko mawɗo tawateɗo to légal nettek sara jeere nettek kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp kala noon donc heɓdiri ceerno Djiby Sy omo gollodo mi yi kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno ko ceerno Djiby Sy keɓɗani ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal keɗine mom kala to mbawɗa wonde so Mali so Sénégal so Mauritanie so Belgique so Europe so Asie to mbawɗa wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo oguya tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie ko 4 CFA kala jiɗɗo neddude haalis waɗanede listihara mbaɗata ko 77 653 03 67 ko numéro makko weeva ko numéro makko kadi orange money ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi a yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie
Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande jeenaya colte hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon laarde natte mon ɓosooje ko musidɗo mon Saydou Abouba hettiyankoɓe jayde weltare TV kala ɗo gonɗon e windere nde son jiiɗi jokkodirde jayde mon jayde weltare TV mbatton ko 78 538 34 18 kala ɗo gonɗa sa jokkodire jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe kala ko kewi e nder guure mon e nokkuji mon kala oɗon jiiɗi saktude ha ɓuura andede son jokkodire ndeɗo hen tonggode ma on jokkodire jayde mon jayde weltare TV 78 538 34 18 gatten koye kabruji men ɗemngal pulara jillu mawɗo leydi Sénégal hono Macky Sall kikiɗe hanki o jaɓɓama jillu fayidingo no fewi toon to Thiès noon ko région mo waɗɗani Dakar no fewi kanko mawɗo leydi natirde Thiès ko ɗon wo tawi population Thiès kala ne yalti gam jaɓɓademo e teddindemo jillu makko e nder ngoɗo hen wuuro Raya kanko mawɗo leydi e nder oto makko kanko e yaadi makko kala maɓe donki ɓosde Allah e kewindi yimɓe ha toon to gouvernorat ɗo jippiɗo subaka hande o noon kanko mawɗo leydi o yuɓɓini batu jagorɗo mawɗo no fewi e tawtorede ɓen toɗɗaɓe joɗaniɓe laamu ngu kame joɗaniɓe ɗon wonande finoɓe e nder région kala moni kala ƴetti konngol gam artude toɓɓe caɗele mantiniɗe e nder région mo Thiès ha tenti noon fannu mo halfina o ene hen jeeya wonande maire wuuro Thiès Boubacara Diop suuti toon konngoli mum gam hollidde ene jogui hoolare mawde faade mawɗo leydi Sénégal ko wi ma ummitina lawol rayi taw kadi ganduɗa eɗen gandi wuuro Thiès ene jeeya e wuuro ngo ganduɗa ko ɗon tigui woni lawol rayi manngol no fewi o hollite mo hooli ɗum kono kadi ɓernde makko ɓurata deeje ko ñande o tawtora udditgol wonande pokkitgol oɗon train kanko on maire wuuro Dakar walla mbiyen maire wuuro Thiès jaafoɗon o bismima mawɗo leydi ndi bismago fayidingo no fewi ɗon e nder wuuro ngo kanko mawɗo leydi noon o hettima moni kala konnguli mum ko fate banggue gueɗe ɓamtoje ha tenti noon e nder diwan Thiès Mbour Tivaouane ha fayenma yogay nokkuji taweteɗi hen kala kanko mawɗo leydi mawo fawa hayre makko ko fati e banggue wadde autoroute taw koye auto bolol ya gara iwde ɗon ɗo Thiès faade Tivaouane ha toon to Ndar Gueej dande maayo école garɗuɗo mo sapeur pompier heblo moƴƴo ɗum ne kadi koma uddite ɗon ene wonde université garɗuɗo mo Iba Der Thiam ko wona ɗum ko e gueɗe goɗɗe kala kanko mawɗe ni mawo yilloyo ha toon to Mbour gam yurnitade gueɗe juɓɓinade toon e caɗele e gueɗe goɗɗe kala ko jogori ɓeydede hen kanko mawle ndi mawo laato toon to Thiès kene tolno e balɗe 4 timmuɗe gam yurnitade caɗele e gueɗe faggudu e ɓamtade ndema e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kene wawa rokkude Sénégal yarude yeeso ma en gartoy hen ko fati banggue juɓɓudi conseil présidentiel jogorɗo yuɓɓinede toon to leydi toon to wonande région mo Thiès keddoɗen ha joni koye leydi ndi Sénégal toon to Thiès hakkude Idrissa Seck kanko hoorejo leydi Sénégal holliti nana tan ɓeydi welde koɓe kewno wiide kala saaha so tawi kay ko mburu e gloria koko ɓeydi kay dahmude ha weeli yarde walla ni weeli ñamde ɗum jeeyi sababu ngal ɗo henna jaɓɓungal pelle tigui certude diwanuji gam jeeyaɓe e mawɗo leydi ndi jaɓɓade ɗuma gam timminde fandare mawɗo leydi ndi e golle ɗe ummani wonande gendi leydi Sénégal keddana joni koye Sénégal caggal lebbi tati ɗe waɗi Dakar kanko Khalifa mo Madina Gounass ceerno Ahmad Tijani Ba yettima kikiɗe hanki o to Tambacounda wari koye lanandi wowa o jaɓɓama ɗon jaɓɓugal payodingal no fewi kikiɗe hande o hirdani fade ɗon to wuuro teddugo woni Madina Gounass ɗo o tijjana jaɓɓugal payodingal juɓɓugal no fewi ɗum ko caggal udital juma aljuma jawtuɗo juma mo Alhaji Saïdou Ba mo Madina Gounass taw ko udirat to Dakar toon to bappa to Sénégal keddoɗen toon to Mbour wonande ziyara ceerno Mouhamadoul Mansour Baro hanki wonno ngol ɗon kirɗol ko hande ziyara o laati
qur'anil karim duwawuji e wasiyade wajuji kala woni ko yuɓɓina toon ha tenti kadi wasiyade yimɓeɓe e moƴƴere kame jokkeren ɗam e kulol Allah e tinnodirde hakkude mumen woni hande ko yuɓɓina to bowal dewal Allah ngal mbour accident to lawol terre teskama subaka law hande o sanga 7h subaka ɗum koye lawol hakkude ɗum ko lawol hakkude Rufisque ɗum ko lawol hakkude Diamniadio kame Rufisque ɗum jeeyi sababu teero wonande ɓen yahannoɓe golle joloɓe hen tardi no feewi ɗum ko subaka wonande nde teero yaltini message ko caɗele technique kono wona no ɗum ɗon ko caggal mum ɓe kolliti jeeyi sababu oɗon ko neɗɗo goto ferede hen ɗon e ɗon on wasi fittade mum kono ɓe jañaki non ferdora taw kadi ferimo ko oɗon terre mo ganduɗa jagara muɗum tarditi subaka hande o hôpital principal de Dakar wonande gollotoɓe toon hanki mbaɗi sitin mumen moɓodiral gam hollirde état mo Sénégal ɗoftaki wonande toɓɓe kaldanoje ñande 10 mai 2022 taw moƴƴitinde gurdame ɓeydude jebdi mabɓe ala kala ko gasi hen ɓe kolliti so tawi laamu ngu nottaki ɗeɗon gueɗe ɓe paayi koye hofgoji 15 minita Pastefa ɓenne kadi yinnoɓe yaade toon to kersite gorgui to Sonko ɗum ko ñande ɗiɗi nduɗo hen lewru nangganoɓe yinnoɓe seppude adude fitinaji kame dillere kala wonande ñawore mabɓe ko ñalawma janggo aljuma e wiide hujjiyanke mabɓe Qouraysi Baha to Colobane hanki Ousmane Sonko waɗi toon moɓodiral mum manggal no feewi gam heɓanade wonande mitin mawɗo mo yiɗi wadde toon to Mbacké hande o on mitina gonɗo e adude haala e booli kam e ɗemɗe yimɓe kala subaka hande o alhamisa kanko on Ousmane Sonko mo tawe to maire yeehi toon to maire mo Padoua caggal nde o yano toon to mairie mo Parcelles Assainies keddoɗen ha joni koye Sénégal jeeheten ko ha toon to Saint-Louis tonne kadi ko fettande wotere fetti toon e nder galle colonial ɓoyɗo ubbinoɗe toon kame looɗe gonnoɗe toon hen wotere fetti toon hanki o nden fettande jeeyi sababu ha cukalon ɗiɗon almukon mbasi hen pittali mumen ɓen sukaɓe ɗiɗi almuɓe ɓe gonno kene tolno e 50 métre ɗon ɗo fettande nde waɗi ɗo hen gotel wiyete ko Isma Sow jeeya koto Diol yaranno koye duuɓi 7 gonguel ngel wiyete ko Isma Ba yaranno koye duuɓi 10 jeeya koto Rosso Béthio kamɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mabɓe hanki o e nder ndeɗon fettande wande e nder galle colonial toon to Ndargueji dande maayo goto jeeyaɗo e frappe France dégage taw ko biɗeɗo Hannibal jimi kam wiya teɓ hanki to galle muɗum o waddama e kaso ɗum noon jeeyi sababu nanguedemo komo tumira gueɗe 4 ha tenti hen e to banggue force spéciale yinnoɓe addude fitina nder leydi nde hitande yawtunde ko wona ɗum ko subaka hande o frappe France dégage ngal cetal ɓe mbaɗi conférence mabɓe presse e tawtorede Guy Marius Sagna ne wonde Aminata Touré gondunoɗo e hoorejo leydi ndi hande ɓattitiɗo Guy Marius Sagna ɓe mbaɗi conférence mabɓe presse artude e nanggala on nanggaɗo tumiraɗo ɗeɗon gueɗe jogorɗo daroyade e yeeso suudu ñawore goɗɗo jogorɗo ñawede ko Sitor Ndour ex DG kuddo to université Cheikh Anta Diop wonno gonno toon garnoɗo kuddu tumaɗo e viol taw ko suka debbo Thiaw mo duuɓi 16 liggotonoɗo nder galle makko ñande ne wiyetano wona julde taske on holliti waɗi ɗum viol kan haala yehino ha yettoyi e loskoji luggi no feewi ñawore makko goo lewru mars 2023 lewru mars faandu ndu ko nden wo jogori darade e yeeso tribunal to Kaffrine gammo Taïba Niassène ko accident waɗi taw koye minibus wonande ɓen hajjiyankoɓe Nigéria naɓe almuɓe Baye Niassa arnoɓe tawtorede oɗon gammo kokka bis mabɓe walla mbiyen ko minibus mabɓe yanodiri e camion goto jeeyi sababu yimɓe jeeɗiɗo gañi hen tato goni ko hakkude wurɓe mayɓe hen goto wasi hen fittandu muɗum météo mo Sénégal holliti ule mawɗo no feewi ko fate banggue maaje kaɗɗe Dakar kame takko maaje mum kala ene rentina awoɓe e yahoɓe maaje ɗe kala gam teskede jangol mangol kamene wondi e bem peƴƴe towɗe mbaɗe no kaaƴe ma teske e nder maaje ɗe ɗum noon awoɓe hewɓe ne ndentina e ndeka ɗiɗon fannuji jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men
Amadou Isaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah holko kewani en toon to Ziguinchor ko taari ɗum kala. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu Sar Abdullaahi Saar a salmitama e denndaangal hettoɓe Weltare TV kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno sukaɓe janngoɓe école aji hankkide ɓe jeehi e radio men haalirde Ziguinchor ɓe kolliti caɗele mabɓe e jangde nde no yarata joni ni kamɓe de ɓe donki famde nde ɗo jangde koɓe dokkete e leçon ngaji ko ɓuuri ɓe doole ɗum no ɓe kolliti musiji ɗi yo gartir e degré no ɓe mbawi janngirde no ɓe mbaɗirtuno ni ina wayno musiji ɗi holko jaabiɓe mbi wona kamen ustata ɓeydata ummi ko dow ko yamirore ɗum noon soɓe kalda yoɓe kalde e dow ha feere ministére joguiɗo jangde nde kamɓe ko yamirore tan ɓe kiddi ko ɗum tan ɓe mbaɗi so tawi en garti yimɓe Ousmane Sonko de hanke ɓe mbaɗi moɓodirgol mabɓe e haalirde mabɓe e radio Zik FM ɓe kolliti weeli mbeewa mitti mbeewa kongeloba tan ɓuuri ɗum hande pelentiji paweteɗe Ousmane Sonko ko ɗum ko maire ina wayno hande ko Ousmane Sonko tan haalete ko Ousmane Sonko haalete janggo kala noon jiɗɗo jaam memɗo Ousmane Sonko ko kamɓe mimi hade memɗo Ousmane Sonko kamɓe memata ɗum no ɓe kolliti laamu ngu yo waw rentade yo woƴe hoore muɗum holɗum ministére uji ñamde jawɗele e covid-19 o yo waɗano yaltide ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe ƴetti temedere pelente ɓe pawi e yeeso justice so tawi en garti e palol dane maayo en kaalino hanki caɗele mabɓe fewte batte lawol godoron oɗo nokku noon woni ko hakkude Fonde e Mbagne koye réseau Barakna kamɓe rewɓe de hande ɓe kolliti joguiɓe coopérative e ballal espagnol en ɓe kolliti ñamdu ndu ne wayno sardiŋaji ɗi ɗum arni gila e salata ha e suppome ha e soble kono noon galle fo ina jogui palam galle fo ina jogui hono ɗeɗo gueɗe ala ɗo ɓe jeeyoyi to ɓe kolliti ɗum ko caɗele liggoɗa fodde lebbi ɗiɗi e tampere e caɗele gila e dusgol ha e demgol ha e fofof yonta noon ala ɗo mbawɗa yeeyde gartagal ala nama hen hay hunde so wona ñamde e barme ɗum noon ko manquede laabi eɓe kolliti laamu ngu yo waw walludeɓe haaɓe mbawa dañde laabi ɓe mbawa ƴettude kamɓene ndema mabɓe ɓe mbawa yeeyoyde e nokkuji teeru ɓe mbawa nawde babaɓe walla ɓe mbawa nawde kay hayɗi ɗum no ɓe kolliti kamɓene caɗele mabɓe no feewi yo laamu ngu waw daranade ko ɓuuri yawde e yaccade hanka wino binditagol yo ɓe mbawɓe bindito ina wayno binditagol fuɗɗima hande e nder Mbotto to galle mawɗo wuuro galle Ama Sara Mangane ina wayno hande wuuro ngo fof diiri fewde toon wawde winditoyade ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko Mbotto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zik FM jokkodire Sar Abdoulaye Saar e lokko walde jaam Amadou Isaga Kebe golle ma jooɗi peewi lappol palol dande maayo kala jiɗɗo ñebbe yo yaa to Jewwola ene tawi to galle Coumba Ly en woni seede majjum oɗo saaha ɓetowo ɗeɗon ñebbe kala ko Demba Wane gando bindol kumpitiɗo bindol taweteɗo hande ɗon ɗo Jewwol ɗo hande ñebbe kewɗen tawi ɗon heddoto noon ko ñebbe kecce kam kono wona jorɗe taw so tawi on gari ɗon tan ma on keɓen ko laaɓi to Mauritanie ɗon guiweten payen toon to Nouakchott wonande jillu jagorɗo affaire étrangére mo leydi Russie ñalawma hanki o jonde hakkude makko e hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi kanko on jagorɗo mo leydi Russie o holliti weltare makko mawde no feewi saabu yewtiddemo e hoorejo leydi Mauritanie saabu yewtere nde ko yewtere alɗude no feewi hewde nafoore tene kadi wawde tigui joganade kuccama e gartam ɓe kaali ko fate banggue jaam e kisal e nder Sahel e hoore muɗum Sahel jammum rewata tan koye Mauritanie nde tawno Mauritanie ne jogui jaam timmuɗo tene kadi Mauritanie ne jogui jaam hakkude men hoddi mum kala ngal jaɓɓal kanko jagorɗo o holliti ko jaɓɓal moƴƴal tene kadi Mauritanie foti ko hirjinede e ngal ɗon jaɓɓal ha ɓuura kadi jogade ngal jaɓɓal o holliti kadi weltare makko mawde no feewi jokkodiral hakkude Mauritanie kame Sahara Occident ɗo lombiɗo hakkude Maroc kame Algérie ha Mauritanie wawi moƴƴinde ngal ɗo koddigal taw kadi kañumne ala hen hay ferguitere wotere ɓe jañima e nder ɗeɗon jewte no feewi ɓe garti kadi yewtidde kanko jagorɗo o holliti jokkodiral hakkude leydi Mauritanie ene wondi e Russie ko jokkodiral ɓoyngal no feewi ɗon ɗo laaɗe ndiyam ɗe leydi Russie tawete e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie to banggue awo e nder maaje ɗe kono kadi ɓe kaldi ƴellidde faggudu hakkude leyɗele ɗiɗe ha tenti noon sommet arabo Russie nden jonde so joɗima Mauritanie ma dañ hen fartange mawde no feewi gam ɓeeto
golle hakkunde leyɗele ɗiɗɗe kono ɗum ko kadi kanko on jaagoɗo mo leydi Russie o holliti wonande jonde jogonde jooɗade hakkunde Afrique kami Russie nden jonde kadi worɓe jomen ngaluji ɓe leydi Russie kame worɓe jomen ngaluji ɓe leydi Mauritanie ma dañ fartaŋe wadde jonde beele worɓe jomen ngaluji ɓe leydi Russie mbawa tigui wadde ngaluji mumen nder leydi Mauritanie haɓe mbawa gollade golle timmude no fewi nden jonde tijjande nogas e jeeɗiɗi nogas e jeenayyi lewru juin nder ndeɗo hen hitande so jomiraɗo haaji ko waɗa ɗum ko laamu leydi Mauritanie ɗaɓɓiri leydi Russie ko fate banggue engrais kame énergie wonande ɓamtude ndema yoga e gueɗe leydi Mauritanie nden toɓɓere ko jaɓande taw kadi wi jagorɗo mo leydi Russie bannoɗo jillu mum e nder leydi Mauritanie to Mauritanie keddorɗen jagorɗo walla mbiyana gardiɗo région mo Nouakchott Fatim Abdel Maliki waɗi jonde mum hanki nden jonde hakkude makko e ambassadrice wonande Elisabeth henni taw kadi ko on mo Allemagne ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi ko fati banggue ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame Allemagne ha ɓuura wawde ƴellidde wonande faggudu e nder diwan Nouakchott ha tenti noon wurɓe e nder diwan ɓe ha ɓuura wawande koyemen yoga e fannuji taw koto fannu ɓeto golle mettuwo mo leydi Mauritanie holliti hande o ma toɓo no fotiri kala jippo yoga e nokkuji e takko Nouadhibou ha fanma ak juste kame Adrar ha to 3e ko heddi ko wonata ko hendu kame ɓuuɓol taw kadi ko ɓuuɓol duumigol toon to Nouadhibou e ko taari ɗum kala jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie erima rewɓe leydi ndi nden ndentoto poppanteri ha tenti keremaji bahloji nguru caggal scientifique goto moɓe jewtit to banggue dermatologique kollirɗo wonande guuri hewɓe oɗo saaha goni koye bonde tene kadi ko natani yoga e ñabbuji ha tenti sukaɓe rewɓe kam e rewɓe natanɓe ndiɗon poppanteri ɗum ko jonde hakkude makko e nder ndeɗon yewtere hedanɓe Mouhamed Wul Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie darinoɗo heccanke yeeso baaha ɓe garti e toɓɓe jaaje jonte jawtuɗe guila tan wonande oɗon projet uddita to banggue tribunal mo Nouakchott ɓe kolliti ko haala ton ko kala ɓe mbaɗi hen ɓe to golle mawɗe no fewi ɓe tawi dossier ji Mouhamed Wul Abdelaziz ko dossier ji politique tan ko tuuma ko ala kala ko woni hen ɗum ko hujjiyankoɓe hedanɓe Aziz kolliti ɗum ɗona gouvernement mo leydi Mauritanie ƴetti pellital hanki batu jagorɗe neldude laaɗe ɗiɗi diwoje faade toon to leydi Turki kame Syrie ngam wallidde ɓesguji leyɗele ɗe oɗo saaha aduna kala nelda toon balle caggal warande fitinaji yerɓere leydi wande toon ha ujunnaje yimɓe hewɓe keddi hen hewɓe majji hewɓe gañi hen hewɓe ngala koɗale leydi Mauritanie holliti yaltinde ballal timmugal ngam wallidde ɓen dañɓe toon caɗɗele cour spécial ko fate banggue tribunal mo Neema ñaawi worɓe ɗiɗo taw kadi ko ɓen jaggunoɓe sukaɓe rewɓe mbaɗi ɗumen horɓe e nder galleji men koko haɗa hande o e nder leydi ndi Mauritanie woni Sidi Wuld Wakta ne wonde biteɗo Ahmed Wuld Wakta ɓeɗo ɗiɗo ñawore mabɓe ko duuɓi nogas e kaso ferme taw ɓe jiyata hay serendu nangue aɓe jooɓa million ngaji sappo uguya kiɗɗo o taw kadi hen debbo goto wiyete ko Mariam Mintu Bilal goɗɗo wiyete ko Setra Mit ɓeɗo hen ɗiɗo ko guila 2015 ɓe wonno gueɗe ɗe kala ñawore mabɓe yani ko ñande ɗiɗi nduɗo henna lewru ndu gonɗen to Mauritanie keddoɗen jagorɗo tambiɗo ko fate banggue gueɗe cogguji e ko fateɗen gueɗe kala holliti uddi kene tolno 44 pharmacie taw koye lewru janvier manduɗo ndu tan jeeyi sababu o noon ko ɓen wasde ɗoftade woni hen wasde ɗoftade kuule laamu ngu woni hen kadi ko yeyde ko haɗa yeyde cogguji ɓurtuɗi yeyde ko danmum gasi walla yeyde produit ji ɗi galda e yamirore walla uddide pharmacie taw alda e yamirore sengi wi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali batu jagorɗe hanki galle Kuluba ƴetti pellital e gardugol colonel Assimi Goïta wonande ngal pellital ko samminde jeegomo chef d'état majeur aji leydi ndi oɗo saaha wo toɗɗima jeegomo hesɓe beele kadi mbawa hirjinde
armée leydi ndi ha leydi ndi ɓura jogade nden ka e kisala ɓurɗo hena mantinade ko général de brigade Haruna Sameke woni toɗɗaɗo oɗo saha chef d'armée de terre a leydi ndi beele kadi ɓe ɓuura wawde ɓattitade ɓesguji leydi ndi siftinde on lewru janvier mandu janguji kewɗi kewino e leydi ndi ko nonne kadi fuɗɗotori oɗo saha mo gonɗen dana ambassago o holliti ganduɗa nden fedde on groupe tafaɗo guila 2016 e gaddugol Youssoufa Toloba wo holliti wo rokkiri wonande délai ɗo tan ha 12 nduɗo lewru février laamu leydi ndi so addani nden kay kisal timmuka to hakkude leydi to kamɓene koɓe yaltoɓe deƴƴere mabɓe ko wayno duwenza mofti ñono ha fenma segu gam teskede janvier ha fenma ɗo janguji ene patta e ndera nokku o hewatɓe rokkaɓe délai yo jaltu nokku o ko finoɓe toon to région mo gawo nokku biyeteɗo initi tan ne tawe e ndera région mo gawo finoɓe to wuuro wiyetego Dagayem to wuro wiyetengo Dagayem ɓenne kadi kokkama délai nde jaltata nokku o ko ɓuuri yawde rokkiɓe délai ko groupe ansar ko groupe saharawi taw kadi ko ɓen wallidiɓe islam wol muslimina dokkiɓe délai ndeɓe jaltata nokku o ko ɓuuri yawde hewɓe hen daabeji men nawama hewɓe hen puɗɗima dogde kene tolno 50 kilométre hakkude mum e gawo gam teskede nden ka e kisal ne ngakki toon no fewi jaydiyanke ɓiɗeɗo Olivier Dubois mo ganduɗa biftaɗo ken wona joni no gasi ɗiɗi lewru gila tan 7 avril 2021 ha hande woni koye juuɗe Al-Qaïda o wayriti yiyede nder vidéo goto laytola rendo ɗum wanno ko gila tan 13 lewru mars 2022 guila ndena ha ɗo ala kala ko tina e makko haydara gam haɓade guyka e nder leydi Mali wonande brigade gendarmerie ɓe pawi juuɗe mabɓe to kala bankoro jeere wujjunoɓe bandiji wujji toon kene tolno 12 millions ko préji franc CFA ɓe dañi nangude hen ko goto AT mo duuɓi 16 caggal guijali kulɓinali ko nden on wawi haltude heddiɓe nayo kala mbiyama teb o sa tottirama tribunal mo Bamako ɓoyata ñawore mabɓe yana poste contrôle nara waɗɗani Mauritanie koko yana hecciyanke o sanga juulal takkusana woni 17h ñande jeeɗiɗi nduɗo henna lewru ngun jangu jeeyi sababu ha koni koɓe ɗiɗi ɓe hinde police mbasi hen pittali mumen ken wonde gendarme goto ɓe kolliti kamɓe police FDS kene tolno 34 waɗɓe huɗon jangu ɓe dañi yoɓade pittali mumen to Guinée Conakry paɗen ko cummusɗo waɗi toon hanki sanga 3h du matin ɗum noon teskama ko kuura woni ko kuura ko mbiyata ko sirki ko kuura cigga muɗum woni ko jeeyi sababu nguɗon cumu to waɗi koye mars en taga koye commune mo mattoto kene tolno 50 boutique woni ko sumi hen taw ko sirki kuura jeeyi sababu siftinon nden jeere en 2008 nde sumino cumuram bonɗam ha gueɗe kewɗe boni hen gartaten koye dendal subaka hande o some hakkude leyɗele tati woni Burkina Faso Mali kame Guinée Conakry ɗe ganduɗa ko leyɗele ardiɗo men ko militaire some tokoso hande ɓe juɓɓini ɗum to Wagadugu taw kadi tawtora oɗon some ko hooreɓe walla mbiyen ko jagorɗe hakkude leyɗele woni Abdullaahi jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali ne wonde Mori Sanda Koyate jagorɗo affaire étrangère mo leydi Guinée ne wonde Olivia Ruamba woni Olivier Ruamba jagorɗo affaire étrangère mo leydi Faso Burkina Faso ko ɓeɗe nande juɓɓini jonde some to Wagadugu en keɓani taw ko laaɓi ko jeeyi oɗon sababu some o ma en gartoy hen e nder kabruji men to Burkina Faso keɗona joni ɗiɗo humanitaire en taw ko gollotoɓe e MSF woni Médecins Sans Frontières e lawol kamɓe jana tawɓe jana koye nder région mo Bousclé ene tawa e nder mohoni den ngal cetal noon wonnoɓe auto men noko mbiyeɗo Dugu kamɓe noko mbiyeɗo
tugana ɗon ɓe gonno e oto maɓɓe ko ɗon ɓe jana ɗiɗo mbasi en pittali mumena ngal cetal MSF ɓe kolliti ɓe dartini wonande golle maɓɓe ha diwa oɗo henna a saha mo gonɗen to leydi Burkina Faso keddotoɗen ha joni CSC ko cetal tambingal communication leydi ndi ɓe jonnani hay seeɗa golle jayde leydi France wiyetene France 24 e nder leydi maɓɓe ɓe kolliti e kala sahani hokkira kabaruji ɗi ndewani lawol caggal so hiñama tawe ɗin kabaruji ko fo ɓe kolliti so tawi ɓen jurnitaki corresponda mumen o koɓe yowoɓe golle mumen to leydi Côte d'Ivoire Alhassane Dramani Ouattara hanki o yuɓɓini toon to Yamoussoukro prix dokkirgol taw ko o foyi boigné taw ko prix jewitiɗo e catala UNESCO jeeyi oɗon prix rokkira ɗum ko Angela Merkel gonnoɗo hoorejo leydi Allemagne on prix ko 2022 e tawtorede ari kono beje o erima wonande kuccam golle jame kisal leydi Côte d'Ivoire ko alay sago laamu ngu ñimna darde ko fate banggue dialogue national leydi ndi kala nde wonata e jaam e kisala beele ɓiɓɓe leydi mbawa tigui feññinde jaam haaliri ndi serta e caɗele kam e fitinaji kala to Niger ko cum waɗi e nder école to nokku biyeteɗo Sander to nokku biyeteɗo Sander nder salle de classe on salle classe noon ko leɗɗe fewnira kami huuɗo ko toon jeyguege yalti jeeyi sababu ha ɓen élevaɓe tatto mbasi en pittali mena waɗi hewɓe gañiɓe e nder oɗon école to RD Congo mission de l'ONU taw ko wonnoɓe toon to RD Congo e nder MONUSCO wonnoɓe convoi mumen ɓe noon finoɓe e nder nokku biyeteɗo Mungigi ko ɓen mbarno ngol lawol ngol bargol noon waɗi seppoje fitinaji ha loni holliti wonande tato mbasi toon pittali men taw ko civil en kene wona 7 kilométre hakkum e nord Kivu holliti ɗum ko MONUSCO mo loni taweteɓe toon to RD mo Congo to Somalie loni erima ballal jawnoragal woni keñoragal kene tolno e ɗiɗi piccala 6 million ko preje dollar woni koɓe cohli joni joni gam fabade jeeɗiɗi piccal 6 million kegaɗo taweteɗo e nder ɗiɗon nokkuji kala to jolam jaɓeri paɗen ko toon to leydi Turki oɗo saaha ko tanaji musɗi goni hakkude leydi Turki kam e leydi Suria tugganma tan guila ñande altina ha yettiɗo hen limore mayɓe yettima ujunnaje 17 e ko fawi ujunere woni ko yiitaka ko nana nder leydi taw ha nden jokki yiilede ɗum woni ko majji ko gañi ko heewi nana cuuɗi safara hewɓe ngala koɗorɗe ko fate banggue 70 ko fawi leydi oɗo saaha darima gam neldude toon balle timmuɗe fabade ɓen wurɓe ɓe e wallude kadi yiilade ɓen wonɓe e nder leydi ndi ha tenti noon wuuro ngo ɓe kolliti wiyetego Adjie Manan ko wuuro hande ngo darata ɗo bisɗa kala ko jenale kese jiyata genale kala keewi kalɗo larɗa ko hunde hulɓinide no feewi to leydi sur erima ballala timmugal faade e windere nde kamɓe oɗo saaha ɓe goni koye jaiya musɗo no feewi Washington galle danejo o wi joguiɗo konngol galle o toon to États-Unis d'Amérique woni Karine Jean-Pierre o holliti Chine oɗo saaha ñukkidima kene tolno yinno fandarima ko ñukkidade wonande continent ji 5 taweteɗe nder windere nde kala ko wona ɗum ko noon Pentagone holliti noddi leydi Chine taw ko galle joguiɗo nden kay kisal on fannu ɓenne kadi qirlima keeɓi appel kono mbaɗi rejeté notaki oɗon appel ɗum ko caggal nde leydi Chine tuuma neldi ɗiɗon baluji gam ñukkidade windere e teni ñukkidade Amérique ko woni e dow muɗɗuma Ukraine horejo leydi mum ne tawe e jillu gila hanki ha hande o woni Volodymyr Zelensky tawetenoɗo hanki to Londres tawa hanki kikiɗe to Paris lamorgo leydi France hande o tawama toon to Bruxelles gam tawtorede jonde Union européenne no gasi jeɗiɗi leydi o dañi joɗodade mabɓe o haali caɗele ko wuuri toon to leydi Ukraine ko leydi Russie wadata e nder leydi makko wona kumpa mabɓe yiddemo saaha ko laaɗe diwoje tekkuɗe bawɗe yoftade yiddemo sarde combat ji tekkuɗi beele o darto leydi Russie mbete ɗum ma laato walla ala ɓenne kadi kolliti balle mumen ma jetto leydi Ukraine beele Ukraine wawa jogade ndenka e kisal muɗɗuma Russie noon hollitine fadi tan ha balle giwa to Londres walla banggue goɗɗo wiide ambassadeur mo leydi Russie taweteɗo to Londres kañumne maɓe gandu yaare kay tooke mum kala ko ɗon bone o foof
a woni to kordi nord ɓenne kadi hanki kolliti e nder booli beddaji capital mumen wonande otoji carsuɗi misilaji juɗɗi no feewi ko ɓeɗa parade militaire e tawtorede Kim Jong Un hoorejo leydi ndi kame joom suudu mum gam yebde wonande majgol walla kollirgol wonande armée leydi mabɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena kikiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiiranena